gonga e mon dewe anni Muhammad yawde Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wonani juul finde sellude ko nodditi omo yiɗi Allah ko ko ɗum gonga ronkude mo rewde e sunna nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yeddanimo ko nodditto omo gonɗini Allah omo yiɗi Allah ko dego juulɗo jiɗɗo jaɓanede rawat e sunna nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam Allah rokku en wawde rewde e sunna nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam jooɗi l'islam joyɗi caggal gonɗingol Allah ko julde waktuji ɗi joyi ñande fof hoorde lewru koora askude so tawi Allah hokki ɗum ko askini hajjude kadi so tawi Allah hokki ɗum ko hajjiri ɗi farillaji joyi julde nde ɓuri tengtude e majji konngol ashhadu an la ilaha illallah laawol gotol woni farilla e gurdam ma hoorde lewru korka lebbi sappo e ɗiɗi ko lewru wotru woni hen farilla ma asakal sa dañi ko askini hitande fof ko laawol gotol waɗɗi hajju sa dañi no kajjirɗa gurdam ma fof ko laawol gotol waɗɗi julde nde ñalawma fof aɗa waɗa ɗum laabi joyi andi kadi ɗum ɗo ɓuri tiiɗ kañum kadi woni lasli kañum woni ummul ibadat so julde ma moƴƴi ndema Allah ma fof bayima hen jaɓe moƴƴe julde nde moƴƴani o ala ko moƴƴi goɗɗum sabu yumma on a warta sukaɓe muɗum so julde nde moƴƴi tan diine ma fof moƴƴi assalatu imadu dine من أقامها الدين من ضيعها فقد ضيع الدين ساتوفيديما جولدما موئني ديما فوفو سايبيما جولدما أيبيما دينما فوف سايدي موئن bari julde moƴƴinaaka julde nde moƴƴinaaka ɗum to jaɓata moƴƴude ɓayde julde nde feewaani battin haqqillaji e julde heen feewi julden no ndendirɗen ɗo jooni ni woni jaɓirte la salat noon nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi la salata li jari masjid illa bil masjid koddiɗo jama julde mum jaɓetaki sowona taw koye jama he o juule de sowona noon taw koye ɗo ngal alɗum ala basi ɗum noon tinnoɗe ɗum battin haqqille e diine meɗen gaɗɗen dartude ga ko arsigaji meɗen kono woto en jejjit ko tagireɗen ko diine islam o doppirɗen diine o pawen hen haajuji men ɗi sen moƴƴini diine o tan Allah moƴƴinat alhaaliji meɗen fof yo Allah waɗu barke Qur'anil azim kala ko cohluɗa e moƴƴere sa ari jama tan tawat ɗon Allah wi khullu zinatakum inda kulli masjidin kala ko cohluɗa sa ari jama suudu Allah nen ɗon sa tawi mo suudu makko tan kala haaji mo kolluɗama ko fewnante haaju o yo Allah waɗu tinnoɗen no moƴƴi woto en beltinu diine men sabu haajuji aduna yo Allah waɗen hen tinnodiren kadi e koye meɗen julɓe kañumen fof ko gotum innamal mu'minuna ihwatun fa aslihu bayna akhawaykum
واتقوا الله لعلكم ترحمون جول بفوق مسجد كم بنجيد يوم يباب نون الله وجب تمودو نون يمير يوم بات مات جوجي تو كوي مات كم بنجيد يوم يباب سبجي حكون مسجد مات حيوان دارو بفيوني بتوبيتو ها حيوان دون كو فيو njokka en ɗam kadi hakkude maɓɓe ɓe jiɗodira kolodira ɓe muñodira nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam o wi لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه هاي غوتا يمون الله جبانتا ليما ناقلمو سونا تأوي جول بندير نو كو يدراني هوار ما كوني kala no jiɗiranta hoorema jiɗirana noon julɗo bande hono ma so gondiri noon an limanagal ma selli julɗo e julɗo nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam o wi almumin lilmumin kaljasiri wahid إذا اشتكى منه أذن تداعى له سائر الأعداء بالسهر والحمى جول باي kono bandu wotur ni bandu ne jogi tan ko terde jungo nana ga hoore nen to waygal nana ga kono kala hen tergal musgal tan bandu du fof tinana tergal ngal musallo julɓe ko noon wayi ɓe gontan yimɓe kono noon koɓe neɗɗo goto no ɓandu jogori terɗe ni noon tan ɓe goniri terɗe koɓe ɓandu woturu ɗum waɗi kala ko heɓi juulɗo yoɓe jabbo kamɓe fof jayi o heɓi kamɓe fof ɓe ndenda so wel yoɓe ndendu bel wetto ɓe duwodira so tawi wonno way yoɓe ndendu ɓe duwodira kadi ɓe ndenda ɓe duwodira yo allah wallu so julɓe laaɓodiri e koye mumen ɓe ballodiri ɓe kawri ɓe goni goto ɓe kawra e allah yo allah wallu en hen amin nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam o wi taɗa yiɗi allah wona ballowoma won ballowo julɓe allahu fi awni l abd ma dama al abd في أون أخيه مسلم وأنا والله مسلم ما جول الله إنه وين ولي دم نوم بعد أفوق لا بند مريب تيم دم خنافة ريتين دم خلورة يوالو دم الحالي جماك على أنه ولي رجول الله إنه ولي معنا يا الله ولي تيم دم موج ɗen jokkodirde enɗam ɓeyɗen yiɗodirde ɓeyɗen wallodirde ɓeyɗen wonde gotum no allah wi en ni ya ayyuha alladina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun ala ngone yafudiro wonon muñodiro warabiɗu tongodiron gonon gotum mbason sertude kulode allah allah rokka mon malal mum yo eyo laaɓi waɗi yaaɓi ɗi kadi gari tan ko wallude yimɓe e toppitori diine mumen ɗum tan si gari wallude ɗi gari tan ko wallude hen kala hen joginoɗo laawol ene wirda laawol bawol wonde fof aɗa wirda ɓeyde tan tinnade e maggol ɓeydeɗa tinnade e wonde hen ene poɗɗa woninde hen ni ndenna laawol ngol sarɗiyeji maggol yo allah wallu tinno neɗɗo moƴƴo
laawol jogiɗen ngol ene naamdi rendude wirdida ɗum ko sarɗi e sarɗiyeji maggol tinɗen ɗo moƴƴi ndenen ngol sarɗiyeji ɗi kala eɗen joguinoɗo ene wirda ɓeyden tinnaade e wirdu heeɓe e etade rendude wirdida wasifa e wirdu aljuma no alhaali hokkiri fof ñande ko ngantu waɗi ɗum kadi ko ngantu waɗi ngantu kam ala yimɓe mbawi mum yo Allah waɗi barka alqurani ɗani calminiɓe juurima nettima no feewi kadi no yimɓe jaɓɓoriɓe nimɓe yo Allah yokkade jomɗo moƴƴi ɓe ñaagui Allah tabaraka wa taala o Allah gadduɗen ga eɗen darta arsiyaji men kala no andi ne wotto hedde ko darten ko yo waɗi hen noon ko newrana en ɗum heɓori sabu barke Allah e saadatu sallallahu alayhi wa sallam barke alqurani azim barkeji seereɓe men e seereɓe mabɓe رضي الله تعالى عنهم جميعا الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وسلم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الله جارama jarama batta ko manan batta tan ko tawda mana jinnaɓe ɓe taniraɓe fof ne mbaɗi ko garɗa tan ko tawɗa ko jinnaɓe taniraɓe fof ne mbaɗa ɗum kadi koye ngon felo dariɗa koye ngon felo kadi hande dariɗa yo Allah walle haɗo Allah hani fof jahi seydi wujudi Allah jarama a weltini a jertini a waɗi mana ko khalifa mana mbaɗa ko khalifa no waɗata ni yo Allah rokkumi nande ko kalɗa ko min naftoro hono no halifaɓe mana kalirante min naftoroni kalirante julɓe naftoroni e jayi seydi wujudi Allah jarama ɗum beltima yo Allah ɓoynima Allah ɓoyno internet islam wonde julɓe yo ɓoyde on wallude julɓe ha ɗo Allah hani fof taw kamɓe ne juuti battane ɗe kam on kadi ne jota ɗum kam Allah eɗen jorti ɗum bi jahi rasulillah assalamu aleykum wa rahmatullah كنت أتحدث مع الجماعة نعتذر منكم لأننا نتكلم لغتنا نعتذر منكم ولكننا نذكرهم ونؤيدهم ونحرضهم على هذا الدين ليبذلوا غاية جهدهم على هذا الدين الحنيف كما أمرنا تبارك وتعالى لأن الله تبارك وتعالى أمر المسلمين أن يتذاكروا دينهم بينهم في قوله تبارك وتعالى فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وعلى هذا الموضوع كنت أتحدث معهم لأن المسلمين كلهم إخوة ولتجديد الصلة تجديد العهد الإسلامي. لهذا كنت أتحدث معهم في هذا الموضوع.
قدير